يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجي جاغو oburni daha jaga kahunama bodowinde Allah tegi jago oburni daha jaga kahunama bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jayi ɓattake bindaɗo dewo bir gomboyi hitande ujunnaje 26 ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnoɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaakimama du'aw min neldima du'aw yo Allah ɓeydanen jaam ɓeyda sutura ya rahman en ñaguima Allah yo Allah ɓeydu jaami aduna o kala yo Allah ɓeydu jaami aduna o kala ha tenti noon o saaha gonaɗo o ha tenti noon du lewru korka teddundu wonandu du yo Allah ɓeydu jaami aduna o ɗoɗo aduna o fewni kaɓirɗe bomoje gona e leydi ma lotta yanoya e leydi janandi gona e leydi gondi lotta yanoya e ndi e leydi yo Allah ɓeydu jaami nden kay aduna o ɗo jiyata neɗɗo e masiŋel mum ngel jogui gila nder suudu mum aɗa woni kilométre ji ujunnaje e nder guita fittanum yo Allah dandu hen ya rabbi ya rahman eɗen gandi o saaha aduna o deeƴani kadi pelɓodiri ɗe koko ɓamti ha ganduɗa hande o neɗɗo mawɗo teskaɗo e nder windere nde ɗon ɗo Iran biyeteɗo ayatullahi Khomeini Ali Khomeini on hanki télévision leydi mum holliti o wasi fittanu makko taw koye fiyande Israila e ballitgol États-Unis de Amérique waloɓe aynade piyande kono kadi Iran e waala aynade yo Allah ɓeydu jaam e windere nde kala ya rabbi ya rahman yo Allah ɓeydu jaam ha totta Pakistan hakkude muɗum e Afghanistan yo Allah ɓeydu jaam to Mali yo Allah ɓeydu jaam to Niger Nigéria Burkina Faso yo Allah ɓeydu jaam e nder Afrique yo Allah ɓeydu jaam e nder windere nde kala yo Allah ɓeydu jaam e nder galleji ɗi yo Allah ɓeydu jaam e nder pittali ɗi yo Allah ɓeydu jaam e nder meɗen so jaam ala en deeƴata yo Allah ɓeydu jaam ya rabbi ya rahman yo Allah ɓeydu jaam e galleji ɗi ɓeyda jaam e pittali ɗi kala neɗɗo walñittoɗo e kala saaha yiiɗa fitina yo Allah ñippu
woni yimɓe ɓe ngoodi jiiɗa jaam so jaam deeƴiɗo tan ɓe mbulɓitata ga so ga deeƴi ɓe mbulɓita ɗo so ɗo deeƴi ɓe mbulɓi kala ɗo ɓe jeehi ɓe gaddat tan ko bone yo Allah dandu en hen ya rabbi ya rahman. ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'aw mi duwanimama bisimillah en garti hande alet 2 lewru mars hitande 2026 yewtere men tawde gone tarikh annabi Nuhu. assalamu aleykum wa rahmatullah. calmina bandiraɓe garane jewte meɗen وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. misalmiti mama Seydi Sarr mi weltani mama no feewi mi ñagani mama Allah moƴƴere en jetti Allah no feewi en juuli e nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kala kono en gardini e ɗin calminaɗi tedduɗi urɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini jinnaɗo men mo Allah darni e dow ndiɗo leydi kono en duwanima jinnaɗo men jaaɗo kanko e mayɓe julɓe kala en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en gariɗo galle ɗo en calminimo en juurimomo en ñaguimomo du'aw en calmini kawmen kaw Khalil guiƴam ceerno Abdoulaye Khalil mi salminimo mi salmini jinnaɗo men moƴƴo taweteɗo to États-Unis biyeteɗo Abou Niane mi salminimo no feewi nawaten mahata soringo ko ɗon calminɗen kadi jinnaɗo moƴƴo o hono Fama Niane en calmini galle o kala en calmini giɗo men bani men debbo sehil men Zeynaboula ɗon ɗo soringo ɗo baba Abou mi salminima Seydi Niane mi salmini Amérique naɓe foof baba Samba Sall en kamɓe fof mbaɗi salminaɓe en calmini joom cottirgal dental meɗen Kadia Mbaye kono en calmini Ifra Hamad Sala mo ganduɗa ko kañum woni président dental ngal en calmini Bandel Diak toon to Doudou en calminimo no feewi en calmini Samba Yaya Ɓan toon to Ɓundu min calminima no feewi min jewnima Seydi Ɓan kono Amadou Seydi Ɓan mi salminima ha to Miro taw ko baɗum Samba Yaya Ɓan en calmini Sadio Diawɗo e Senji Hawwa Jobel joom suudu makko en calmini musidɗo men giɗo men sehil men Samba Gange en calminimo no feewi toon to Bosiyaɓe kono ko Lo Havre o tawete kanko e joom suudu makko Kadidiatou Dia Seydi Dia en calmini Baya Thiam kañume joom suudu mum Aissata Ndiaye yo Allah yoɓon moƴƴere on jarama no feewi kono en calmini jinnaɗo men moƴƴo Sharif Mbodj kanko e jinnaɗo moƴƴo kadi Soda Konté en calmini mawɗo men Sanar Guissé ko ɗon calminen sokhna Ramatoulahi Lam kono en calmini baba Dawda Thiam kanko e Nayna Munoy Seydi Mbodj en calmini banum debbo Annabi Youssouf Sira Gakou kono en calmini Oumar Ndiaye gonɗo e jillu muɗum ha daddu Sénégal en calmini bani men debbo Mignel Gueye toon to Évro bani men debbo moƴƴo no feewi to Allah junnu gurdam kono en calmini sababu sohon Haw Konté Seydi Konté en calmini Dieynaba Mignel a jarama Seydi Mbodj mi salmini sukaɓe foof on jarama ɗum noon Seydi Sarr mi dartino ɗo calminali ɗi mi accere ma konngol ciftina en to jaranoɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr
alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah yaɓe moƴƴere ya rabbi ya rahman ɓe calminɗa ɓe pop kamɓe fof mi salmitima e dow ɗemɗe mabɓe e heeɗiɓe kala en calmini en juurima yo calminal ɗi gonanen jaam e ɓurale nafoore bijahi nabiul wara sallllahu alayhi wa sallam eɗen dutto seeɗa e tokoraɓe meɗen nde tawno gonɗen koye manditare meɗen ma en jaaha toon to awqali jeeri awqali waalo beema awqali cewel awqali peetel awqali lumbol awqali e dendagal gure taweteɗe hakkude awqali jeeri e waalo kala calminen juuroɗen musidɓe yiɗɓe sehilaɓe timmuɓe ene tawe toon ceerno Haali Abdoulaye Sy en calmini guiɗo men sehil men ceerno Ahmadou Sarr kame joom suudu muɗum sohnaya kame joom suudu muɗuma woni kame Salamata Yaquba Sarr mo ganduɗa ko yimmum tokaram mi salmini on mi salmini jinnaɓe pop en calmini ceerno Moussa Bennar ha toon to Côte d'Ivoire ko noon ga ceerno Ousmane Bennar ceerno Younous Bennar ceerno Youssouf Bennar ceerno Samsiddine Bennar ceerno Youssou Sarr ceerno Amadou Sarr sohna Aminata Malor e dendagal awqali jeeri e waalo kala ɓe hande nana waalo ɓe nana jeeri mi salmini on mi juurima on ko yimɓe moƴƴuɓe ceam wawɓe yidde tedduɓe teddinɓe kadi alhamdulillah yo Allah reen hakkude Côte d'Ivoire e awqali jeeri e waalo kala on calminama on juurama on jettama yo Allah suur en calmini tokara meɗen ha ɗon no Ndar Abdoullahi Sarr o suka tokoso hande naɗɗo e alqouranil karim no feewi mi salmini bamma Amadou Sow mi nawata wonata tesker salmini jinnaɓe kala tokaram tinnoɗa no moƴƴi alhamdulillah jeen ha toon to lobbuɗo yurmede no wadibo calminen tokara men Abdoullahi Sarr sohna Rahmatullahi Sall mi salminima salmini dendagal no wajibunaɓe kala Ndulmaji Dembe Saydou Sarr mi salminima mi salmini Golgol Diary Ba mi salmini tokaram Sar Abdoullahi Sarr ko ɗon gata to Kawel mi salmini Hassane on jarama de yo Allah yo moƴƴere mi salmini Khadidiatou Abou mi salmini tokaram tawita tan to Dias ko noon kadi en calmini dendagal ɗo tokara men tawete kala en juulima hay goto en ɗaccani yo Allah reen on suura on yo Allah darjin on yo Allah humto hajuji mon yo Allah ɓamtu on janggoɓe hen yo Allah yeɓɓe moƴƴere ɗanniɓe hen yo Allah yeɗɗi men moƴƴere kala goto hen kalɗo woni yo Allah ɓamtu ɗum ya rabbi ya rahman ceerno Haali Abdoulaye Sy gonɗen koye annabi Nuhu noddi kulle kala notimo wo jalni hakkude Iblis e mbabba hakkude haalande annabi Nuhu e Iblis ceerno Khalid bisimilla maɗa waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof kisal Allah e nden ka mum yowanima a jarama no feewi Seydi Sarr en calmini dendagal julɗo ɗo woni en beltanima julɓe ɓe foof en ñaguima Allah yo Allah sembin julɓe sellina ɗumen softina ɗumen e dewal Allah ko wona ɗum ko Seydi Sarr a jarama to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen yewtere men hanki en kaalino no annabi Nuhu e kala ko jolni e laane he holno ɓe joldi e laane he en kaalino ɗum caggal ɗum ne kay en kaali cakkitiɗo jolde e jolannoɓe foof woni mbabba en kaalino holko sakkitine mbabba jolde nde ko Iblisa nantino e laaci mum hay sinno ko fanno goto kalɗen hen fodde no kalduɗen hankini o sali jolde kono ko Iblisa nanguno e laaci makko annabi Nuhu ronki yo jol
sikkanno ko kanko tan caggal ɗum noon annabi nuhu wi yo jol hay sinno mo wondi e kuɗaɗo Allah won konngol wi ala wona noon annabi nuhu nde ronki yo nat wi yo nat ronki yo nat annabi nuhu heɓɓiti wi udkhul ya mal'un nat an kuɗaɗo o haali ngol ɗo konngol taw iblis ne nangi e makko nde o naati tan annabi nuhu yi iblis ne wonde e makko o wi man azina laka fi dukhul hol biɗo ya nat o wi noon iblis kanko annabi nuhu fa qala anta adinta li ko an woni jamirɗum yomi nat alastal qa'ilu udkhul ya mal'un wona an ko an wi nat an kuɗaɗo o wi ey o wi wa ma fil khalqi ala al itlaqi mal'un ghayri hol gonɗo e nder aduna he hande e wellitare ko kuɗaɗo taw wona min hol yon wiyama ko ni wayi ala kullin en kaali ko naati ko fof ko ɗon goppirnoɗen Seydi Sarr ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Haali Abdoulaye Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ko kowɗen wiide ko tan iblis woni seyɗane o ko gaño bammen adama Allah wi neɗɗo noon wawa anje bamma yinma kanle neɗɗo añi bamma yinma koko yitkini kanle neɗɗo añi yumma yinma koko yitkini hewɓe noon ene dañi hen caɗele mawɗe no fewi gaña bamma jinma ha keɓa sirru bamma gaña yumma jinma ha keɓa sirru yumma walla gañma jiɗa jinnaɓe ma walla jiɗa jaadiɗo ma ha keɓa sirru ma alhamdulillah ɗum foof ko yeruji ɗi Allah tindanta en ha mbawi rentade kono ɗon ni kadi tinnoɗen neɗɗo yo jogo sirru mum wonata keɓɗa kala cakta sirru koko sirrete neɗɗo ko sirlu neɗɗo ko sirlu neɗɗo ko sirlu kala kaɗa waɗa e aduna yo Allah reen en calmini denɗi meɗen musidɗo men guiɗo men ceerno Ɗaha Siley Ba to ndulmaji demɓe ɗo salmini suddiɓe ma galle ma ɓesgu ma kala ha toon to France ɗon calmiɗen galle men o kala en juurima kadi enɗam babaɓe kala e dow inde maɗa en calmini mami men mami Hajiratu Sarr Hajiratu Basirou min calminima ha toon to leydi France yo Allah reen min calmini dendagal musidma kala min juurima ɗumen hay goto min ɗaccani ɗon min calminta sohna Teddel Birom Sadio min mbimo Seydi Sow ha toon to France sehilma guiɗoma min calminiɓe kamɓe foof yo Allah reen suura hisna en calmini Abdoul Tamboura mboɗo heewi wiidema bamum almuɓe Abdoul Tamboura min notuma to godduɗi ndeɓɓe en calmini dendagal taweteɓe toon en calmini sohnaɓe en mbimo kadi namaste en calmini sohna Rahmatullahi Gueye denɗi men en calmini sohna Tabara mi salmini joom galle ma salmini ɓesgu o foof ha toon to Italie ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah yamiri annabi Nuhu yo nawor ɓandu baba Adama e nene Hawwa kame Hajarul Aswad kamɓe kala noɓe poti wonɓe laana ɓe ceerno Haalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini ceerno Lamine Sy en calmini Mamoudou Kane nawtemo hato Koɓɓiɗo kono tawete koɗo chersiɗo e hoddira Allah e bawɗe mum Seydi Sarr Allah subhanahu wa ta'ala wi annabi Nuhu yo nawor e laana he fodde ko limtuɗen ko ene jeeya hen ɓandu baba Adama yo ittuɗum e leydi o waɗa ɗum e laana he ene jeeya hen ɓandu yummen Hawwa yo ittuɗum e leydi he o jolna e laana he ene jeeya hen Hajarul Aswad ndeɗo hayre yo nawor ɗum nde ko baba Adama jippodino hen e aljanna mo jippo e leydi o arde mayre
alhamdulillah joni noon kamɓe fof ɓe naati e laana he kamɓe e poñƴi ɗi fof naatɓe e laana ɓe fof holno ɓe poti to banggue leñol biyetegol ko yimɓe holno ɓe poti konnguli kewɗi ngari hen Seydi Sarr kono enen siira men mo bittuɗen o koɓe capanɗe nayo gorko e capanɗe nayo debbo ko ɓe goni hen to banggue leñol biyetegol yimɓe ngol koɓe capanɗe jeetato hen capanɗe nayo ko worɓe hen capanɗe nayo ko rewɓe ko ɓeeɗo goni gonɗinnoɓe mo kanko annabi Nuh ko ɓe jolelani hen ɗum waɗi ɓeeɗo ƴettuɗu men konnguli kewɗi ngari hen kono konngol jiccugol o waɗoyi ɓeeɗo to banggue dow étage keɗɗo dow o étage keɗɗo hakkude o waɗi ɗon poñƴi o waɗi ɗon daabeje e nemoraɗi alhamdulillah nde ɓe ngabbi kamɓe fof e kaɗo laana Seydi Sarr nden Nuhu ngabbi e kaɗo laana o ngabbini ko ngabbinno fof kanko e poñƴi makko e diweje makko kamɓe fof ɓe joli e laane he ko ɗo gartirame ma konngol e on saaha jokken golle Seydi Sarr. ceerno Haali Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere en calmini kaw Yahya kanko heewi wiide ɗo konngol ngol artan ɗo ɓanndu makko ndu ne mooƴe ɗon en calmini kaw Ousmane Abdoul Djinda ha toon to Mbour mi salmini sohna Hawa Mbaye Ba denɗam dokkuɗomi hoore mum mi salminima no feewi hande ɗo mi rokkete carton rouge hande carton rouge dakkitemi hande so yiɗi alhamdulillah ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu ko neɗɗo pinɗo no fewniri ka laana no sehiri ka laana sa yi laana mbiyete ko avion ka poñƴi gonata ko less dewaɗi en gueɗe goɗɗe en batte ko less bagasuji en ko less yimɓe gona dow sa ƴeewi laana ndiyam ni ko hono noon guila to banggue kulle ha e daabeje batte ko less yimɓe gona dow ko pinal mangal hay enenne ken haralleɓe eɗen jogui ñeeñɓe woni ñeeñɓe ko ñeeññoɓe hunde ha yooɗa eɗen mbawi kay e kala sa sen pewni laana walla en pewni hunde walla en pewni saret o jogo tan banggue to waɗi bagage mum to yimɓe jolata taw kala ko finni natta yimɓe kono enen ga en a yiyat oto jolna yimɓe jolna baali jolna nayyi jolna yimɓe fof yimɓe jolda hen so boomima tan en fof en dañi boon en mbaɗani juɓɓudi ndi ganduɗa ndi ene rokka en rende ƴiƴam men e ndimago men e pittali nde tawno fittandu koko renete ɗo Allah itti fittandu ɗo Allah tagui ɓandu ɗo Allah yaltini neɗɗo no Allah terniri neɗɗo hakkude jeeri e waalo kanko wi o rokki ndu fittandu teddugal o fawi hen ko satti so tawi fittandu teddinanimi min janggo ndu teddata kono teddin hoore ma teddinde Allah alhamdulillah Allah ren ceerno Haali Abdoulaye Sy en calmini Oumar Sarr ha toon to Miro ceerno Oumar Sarr e dow indema en calmini dental yiɗɓe Amadou Sarr kala hay goto en ɗaccani en calmini tokaram ceerno Abdoulaye Bawol Sy ha toon to leydi France en nawtuma ha toon to Doɗel en calmini dendagal bandiraɓe Doɗel naɓe kala kono kadi Salif Sako ha toon to Afrique du Sud Ahmadou Gatamari Ba ha to Afrique du Sud min calmini on min juuri moon ceerno Haali Abdoulaye Sy annabi Nuhu e yaadi mum kala joli e nder laana ka holko Nuhu wasiyiɓe hade ɓe fokkidde ceerno Haalide Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol en calminiɗo Deed Hawa Sy debbo mo woda bere kono
taweteɗo sertiɗo moƴƴo jaajƴo njurumdeero ballowo jippinowo ñamminowo yo Allah yomo moƴƴere. Seydi Sar caggal annabi Nuhu nene kaɗo laana hankadi ne ala ko heddi so wona ene fokkita. Annabi Nuhu noon yewtide e mabɓe hada laana ka fokkidde holko haalde e mabɓe Seydi Sar. Annabi Nuhu naha jamii man kana maahu ani nikah, ɗum noon ko khashiyata min attanasul. Annabi Nuhu o haɗi kala gonɗo e kan laana, kala gonduɗo e makko e nder kaɗo laana o haɗi ɗum resondirde e gondi ɗum. O wi neɗɗo o woto resondir e neɗɗo, gorko o woto resondir e joom suudu mum, firti ko woto ɓe jettodir e nder laana he. O haɗi mbabba resondirde, mbabba gorba ba woto resondir e mbabba jarla. O haɗi kala mumantewel gongel e nder laana he woto resondir e gongel ngel. Kanji pop hay mumantewel gotel woto resondir e gongel ngel. Ha yetti rawandu o haɗi ɗum wordu ndu woto resondir e nder laana he e rewru ndu, woto ɓe jettodir, woto ɓe gondu. Ha yetti ullundu, ha yetti gertogal. E hoddira Allah e bawde muɗum holko woni sababu annabi Nuhu ene wiya woto ɓe jettodir, holko woni sababu? Sababu o wuli ko wotoɓe soɓe ndesodiri, soɓe jettodiri wotoɓe jibinde. So yimɓe wonɓe hen ɓe fof jibini, poñƴi gonɗi hen ɗi fof jibini, mumante won gonɗi gonkon hen kon fof jibini, kanƴi pop ɗi jibdini, laana ka ne wawi hewde ha ɓurta addana ɓe caɗele. Ko ɗum ɗo tan addani annabi Nuhu wiide kala ko worɗi e kala ko rewɗi woto jettodir e laana he, yo jewtit, yo kaldu, yo ndarodir, yo gollodir, kono woto leldo taw ko lelde yettodirtede. ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. Eyo ceerno Khalil ko noon tigui, yo ɓoɗɗodir juuɗe, yo memodir, kono woto jettodir. Alhamdulillah. ɗo teddinirten ɗo tan ko denɗamen ɓe, par ce que ɗo mbaɗa andi won sosoɓe hewɓe ɗon jaɓat kuule, sosoɓe, camcamɓe, barinaɓe, anɓe, gueygeyɓe, gaygayɓe, camcamɓe, liliɓe, pop naati hen. Kala denɗi men woni hande en teddiniri ɗum ɗo henna, calmi ɗum ɗo henna. Kono kadi musidɗo men guiɗo men jaydiyanke Ngana Alhassane Oumar Mbodj ha toon to Nouakchott, min calminima an e joom suudu maɗa sokhna Hawwa Gaye. En calmini dendagal bandiraɓe ma e enɗam ma e musidɓe ma kala en ɗaccani hay goto. Ceerno Khalil Abdoulaye Sy, hanki wonɗo nanɗen laana yoolima walla laana yuwi, waɗi hen mayɓe, ne waɗi hen sukaɓe almuɓe, hedde bantu en. Eɗen mbi yimɓe tan yooɓe ndento météo hollitino ndu lewru mars darindu hande ha fama lewru avril mai ma nguleki sattuki are e nder diwanuji ɗi, wona min wi ko kamɓe mbi. O yimɓe ndento e maji ɗi noon hayso tawi oɗo saaha joni ɓuuɓa jammaji walla kikiɗaji ɗi, o yimɓe ndento no fewi. Ko wona ɗum ko laana neɗɗo yo waɗ hen ko yahata, saabu en jii haqqilantagal annabi Nuhu ko woni jangguinde en. O haɗi kala ko woni hen jettodiral ngam hulede kamɓe fof soɓe jibini laana ka teddoyat. ɗum noon enen ne mbaɗen laaɗi he ko yahata, mbaɗen hen ko yahata. Onon taccinoɓe sakuji maaro, sakuji sukara, sakuji farine, taccinoɓe yimɓe yahoɓe hande waalo, yahoɓe addoyde gaweji mumen, addoyeɓe ñebbe mumen, addoyeɓe gooƴi men, addoyeɓe gacculi huuɗo maaro en, mbaɗe ko yahata. eɗen gandi waɗa hendu ñalawma gonɗen koye Mboyi, ndule wiyete Mboyi, ndu wiyete Mboyi, mbaɗen ko yahata. Ndenen pittali men
nderenen koye men pittali men laana so waɗi ko yahata tan en totti bawɗo awjude awƴiri no foti yarude ni jolgo foti waade no foti waade ni tan en kisat yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman en jata toon to Sadel calmin sohna Khadijatou Siley Sow ane joom galle ma ha to Dakar ɓesgu ma kala min calmini min juurima ko noon kadi sohna Bilguisa Baro ndulmaji min nawma toon to Sadel calmini joom galle ma SN bande en foof sohna Sala Ndiaye ha toon to Sadel min calminima calmini ɓesgu ma e bande en kala sohna Aissata Camara Dakar jatigue ɗanniɓe min calminima en calmini Fatoumata Camara fop en pawi dow inde Fati Abou Sarr ɓiyon sehili mon guiɗo mon yo Allah reen on sura on hisna ya rabbi ya rahman ceerno Haali Abdoulaye Sy o haɗi jettodiral e nder ka laana beele won saliɓe walla ala kamɓe kala ɓe jaab mi salmitimama laawol gongol Seydi Sarr en calmini sohna Aminata Ba nawtenmo to babaɓe kono mo tawe to Cherji ɗo a jarama no feewi en calminima ma Kayya en mbimo Seydi Coulibaly a dani annabi Souleymana wiide wotoɓe jettodir ko wotoɓe jibinde so ɓe jibini ma ɗum won sababu ɓitta laanaka sabi ɓe ɓeydoto so ɓe ɓeydi ɓe ɓittat laanaka jonnon nde o wi noon de dendagal yimɓe wonɓe hen jaaɓi ɗoftimomo kanko annabi Nuhu dendagal mumanteje gonɗe e laana he ɗoftimomo e ngol konngol hay gotel jaɓani yettodirde e gongel ngel dendagal mumante won e dendagal poñƴi fof jaaɓi ko annabi Nuhu haali ko so wona Mousse biyeteɗo Rawandu o Mousse Rawandu de jaɓani Mousse Rawandu ala Mousse Rawandu jaɓani kañum jaɓani so wona no yidde yaltude eɓe jogui qissa maɓe timmuɗo Mousse Rawandu nde salinode hakkude makko e ullundu kono noon sen dewi toon eɗen mbawi taroyade ko juuti daro hen saji goɗɗi inchallah poñƴi ɗi foof jaaɓi konngol annabi Nuhu ha heddi Mousse biyeteɗo Rawandu o Rawandu jaɓani yimɓeɓe ndentima poñƴi ɗi foof ndentima yettodirde e suddiɓe mumen so wona Rawandu Rawandu wordu ndu kañum yettima rewru mum nde wannoon poñƴi ɗi foof so wona yimɓeɓe ɓen tan keewi yimɓeɓe ko 40 worɓe 40 rewɓe kono kala ko heddi e leƴƴi he leñol hen fof o nawi tan ko gorol e dewol gotol mbabba ko 2 gorko e debbo Rawandu ko 2 gorko e debbo ullundu ko 2 gorko e debbo kala ko waɗi e nder laana he ko gorko e debbo tan kono wonani heewi heewani so wona yimɓeɓe noon ko 40 worɓe 40 rewɓe joni noon goto fof ko gorko mum tan e kañum gondi e laana he kala leñol ɓayde wona yimɓe joni noon o haɗiɓe yettodirde foof jaaɓi ha heddi Rawandu Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que yamirore weeɓani wona yimɓe walla wona gueɗe ko ɗoftima ko kala sa wi kaaɗe ɗo tan addi haala mawka ceer so tawi eɗen keɗo tigui rigui tan eɗen keɗoro haqqillaji mbasen heɗorade ɓerɗe keɗoren haqqillaji tigui rigui ma dañ ko nafti ma dañ ko fewniti saabu neɗɗo saɗa heeɗo hunde tan moƴƴi ko taw hunde ne wahluma walla ne changement kono saɗa heeɗo hunde ɓernde ma ne hen sa gayni heeɗa tan ɓernde ma arta e goɗɗum rentono moƴƴi ɓernde ko bempeƴƴe mawɗe bumpotoɗe jaaduji keneli mawɗi saaha towa ha fayran kaaƴe ala ko huuli fusde
kalde ɓernde ma duƴƴirta noon rento nde wonda e fitina nde bomma walla nde booma ɗum tagi ɓernde ko gaño joomum heewi mo cikkuɗa ne sarama ko gaño ma taw ko ɓernde ma woni gaño ma yo Allah won balla ya rabbi ya rahman en jaara toon to ñuru kaali cifteren giɗo men sehili men mo kaldanoɗen no feewi sohna Bodiel Sy koɗɗo e joomum tawete to aljanna sohna Bodiel tawete to aljanna min jejjitama abadan ka moƴƴo julɗo baɗɗo fayida jiɗɗo ha woni goonga mi salmini sukama pop calmini sohna bébé ha toon to Nouakchott en calmini fetumetu ha toon to Nouakchott nonne kadi Baydi Sow min calmima ha to ñuru kaali en calmini ceerno en calmini ɓesguma foof kono kadi en calmini dendagal ñuru kaali naɓe foof ko ɗon calminen dendagal bandiraɓe safalɓe tawete to ñuru kaali ko musidɓe ko sehilaɓe ko yiɗɓe foof awno ɗum ko Bodiel hoyte joomum welede Allah e muɗum ya rabbi ya rahman ma en jaaha toon to calgo sohna Fadimata Kasum Sy e sohna Fadimata Soro Sy aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala arnoɓe yettinde duwawɗo calguɗo walla noddunoɓe walla nelnoɓe fof aɓe duttimen duwaw ɗum ko caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyeɗo Alassane Dialati bandirede Alassane Dialati ɓunade Kasum Sy kamɓe ɓiyum e goɗɗo jontaɗo e wuuro ngo Seydi Lam aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe tini on gonga e gonga kadi ɓe tini on alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy rewandu jaɓani wi tan koma yetto cuddiɗo muɗum holko tini rewandu yettima cuddiɗo muɗum mi salmitimama lawol gongol Seydou Sarr en calmini Ifra Karfa Sow kanko e galle makko Seyni Karfa Sow en calmini sohna Hawwa Sow kono en calmini sohna Aïssa Soumaré Seydou Sow min calmini ñebbe ɗe Ifra Karfa Sow ceerno Abdoulaye Sarr salminima Allah waɗi o hoddira Allah Seydou Sarr rabandu nde sali wi so wona yettodira e joom suudu mum ndeke ulludu tini rabandu nde nde yettodira e joom suudu mum nde ulludu tini ulludu yeehi haalani annabi Nuhu wonde rawandu yettima joom suudu mum nde annabi Nuhu noddi rawandu haalan ɗum rawandu yeddi rawandu wi ala o fenat mi yettaki joom suudam o yeehi kadi ɓe batti gongol ulludu ari haalani annabi Nuhu rawandu kadi nodda namna rawandu yeddi o artita lawol tataɓiwol nde o arti lawol tataɓiwol o waɗi peeje makko kisa yimɓeɓe pop tawi rawandu ene wonda e joom suudu muɗum ɗum waɗi annabi Nuhu duwi duwa o ko on yani e rawandu so tawi ko gonga tan yo feeñane yimɓeɓe foof jiira guete mumen kala ko woni laana yiira guete mum on duwaw noon woni jabaɗo rawandu watti tan yimɓe foof jii kala ko woni laana hen jii e rawandu ne ƴettodira e joom suudu mum ko ɗum woni sababu gañgu lombi hakkude rawandu e ulludu hakkude rawandu e ulludu gonano añodirɓe ko adi ala ko ɗum ɗo ko kalɗen joni woni sababu gañgu ari hakkude mabɓe hakkude rawandu e ulludu gila ñande hen rawandu ha joni tuggi nden faade joni koko weeji tan ko ɗum waɗi sababu so rawandu wondi e rawandu rewru ene heewi ɓe kewani sertude so wona woodi tinɓe woodi yiiɓe noon heewi waade gañgu noon ullude rawandu ko ɗo ummi ulludu haaltoyno wonde rawandu yettima joom suudu mum taw annabi Souleymane koko haɗi ɗum
ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle annabi nuhu haɗi ɗum ceerno Khalil Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere kala ko jiiɗen e aduna en joguiɗo iwi kala ɗo jiiɗen kala ko jiiɗen tan ne joguiɗo iwi sa witti ne jogui to iwi sa wittani ne jogui ko addi ɗum no mbiɗani ko noon histoire hakkude ullude e rewandu en ndewata toon en kaaɗiɗo en ɓenni jeeyi sababu noon kalde rewandu jokkodire e rewandu hono mum tan heewi ko jibinde caɗele hono noon ne kadi ullundu ceerno Khalil Abdoullahi Sy ɗum jeeyi sababu neɗɗo so waɗi ko boni a takkima walla a haltoyi tan so tini ko an haalti c'est fini o wonti gagnoma hakkude mo wonta wel ene jiiya e sababu sa yi neɗɗo ne waɗa ko fewani koto haltoyi ya jettoɗamo mbiyamo kaari min de mi yaɗade ko fewani min de mboɗo yinma mboɗo horsinma mboɗo yiɗanma moƴƴere mboɗo yiɗanma suturo mi wona curtowo neɗɗo noon kono tinno accu ɗum jaaha bolol maɗa sa ala cuusal wiide noon jomum moɓɓu hunduko ma mbasa waddani yimɓe mbaɗata ni ñande ɗo daare sara motel walla sara hôtel walla fina dawa Wourossogui walla dawa naggam walla faya horko ƴere walla faya hande Ndioum walla faya Haay walla faya Nouakchott walla faya banggue goɗɗo tan walla yaaha Bafata tan mbiya kaari de hande mi yii ɗum hande ne reggodire kaari ɓe de mboɗo tuumiɓe ala Allah jaɓani ɗum Allah jaɓani ɗum sari jaɓani ɗum ra'ayal ayni tan a yiyat tan jiya jiigol ngol ganduɗa ngol a yi hay ɗum wonta goto ɗum noon banda men muɓɓen kunuɗe men ko mbiɗen hanki ko ɗemɗe men ɗe ko ɗe tan jogornaɗoɗen jeygue walla joga sogde en walla gadda min fitinaji kalde jiiɗa woni e galle o tuuma ko nafigue tan ko ɗemgal makko o haalata ko yenana o yahata woni haaju makko teni kadi somo haala o wondaka o haalat ten o jibina gañko e nder galle yo Allah dandu enen en calmini Ahmadou Dia gorko mo tiri yimme Diaydenke Weltare TV ngana sohna Banourou Mamadou Sarr min nawtuma toon to Nouakchott sohna Roguiyatou Niang min nawma to Gimba Nianga en calmini aynaɓe Gimba Nianganaɓe kala ceerno Khalid mi haalanma aynaɓe diwan Gimba Nianga kala ko heɗotoɓe nde yewtere Thiaro ko hettoɓe boɗal yurmeɗen feewi ko aynaɓe yontaɓe wadɓe fayida laaɓe deeti moƴƴuɓe e dow indema sohna Roguiyatou Niang en calminiɓe kamɓe kala sohna Houleye Diallo min calminima ha toon to Galoye Fulɓe sohna Haby Dieng min calminima sohna Fadimata Diallo min calmini walla mbiyen Fadimata Sow ha toon to Madina Gounass ceerno Khalil Abdoullahi Sy rewandu yettima joom suudu mum laanaka fokkiti holko annabi Nuhu ñaagui Allah ceerno Khalid seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama lawol gongol mi ñaganimama Allah moƴƴere a jarama no feewi en calmini ceerno Amadou Dia ko e galle mum sohna Binta kono en calmini ceerno Amadou Talla e joom suudu mum hono sohna Fadimata Dia a jarama joni laana fokkiti ena yaaha ko kalten ɗo ko foof laana fokkiti nena yaaha laana ka ne yaaha ɗeɗo golle ne golla laana ka ne yaaha ɗeɗo golle ne golla to laana ka yahata ɗo annabi Nuhu ñaagui Allah ene yiiɗi Allah walla mo so tolnima suudu Kaaba ndu to wonannoɗo omo yiiɗi hajjude omo yiiɗi hajjude so tolnima suudu Kaaba ndu to wonannoɗo ɗum waɗi fa adina lahu bi dhalika Allah subhanahu wa ta'ala yamirimo kanko annabi Nuhu so tawi o yettimo ɗon yo hajju o yamirama nden noon o ɓenni faade Makka yimɓe ɓe jiiɗi nde joolata laana ka yimɓe wonɓe laana heeɓe ɗum waɗi fa amara Allahu ta'ala almalaika an yarfa'uha bayna as-sama'i wal ard Allah yamiri yo malaikaji ngar ɓe nanga laana ka ɓe ɓamta laana ka haka towa hakkunde leydi e asaman ɓe ɓamti laana ka kamɓe yimɓe ɓe
jaafoɗon kamɓe malaikaji ɗi ɓe ngari ɓe jaggi laana ka ɓe ɓamtika haka toowi hakkunde leydi e asman taw noon yimɓe ɓe ene ndaarano laana ka ɓamtirani ɓe puttini gite maɓɓe eɓe ndaara nden noon nuhu ɓenni to makka faade makka o yettima makka to suudu ndu wonnoɗo o wangi ɗon laabi 7 kanko annabi nuhu kanko ñaagino ɗum allah jaɓanimo caggal ɗum o duwi o duwani yimɓe makko ɗon allah jabanimo nden nuhu ruttima immade e makka o gayni hajjude o gayni wadde ɓawafu makko wangade nduɗo suudu o ruttima e nokku maɓɓe to ɓe gonno to allah jippini laana ka e dow ndiyam he aɗa andi e on ɗon saaha aduna o fof ko ndiyam ɓolam ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey ko fahmamuye mawɗo no feewi ma neɗɗo heɗo tigui rigui noon nde ɓuuri wawde famde laana ka ɗo yahata ɗo eɗo histoire o yahata ɗo ma fottitoy ma faamoy so tawi a heeɗima tigui rigui alhamdulillah a jarama ceerno Khalidou yo Allah reen kala wonɓe laaɗe yo Allah reen kala awoɓe wonɓe e maaje ɗe yo Allah reen ɗannotoɓe e maaje ɗe ɗo ɗo laana ka yeehi ha yetti hajjuɗo o hajji wa gayni yo Allah reen ɓe rewnoɓe ɗe laaɗe jeehi ko majji ko yo Allah hollit sene wuuri e sene maayi kala yo Allah hollit saabu won bandiraɓe rewɓe hewɓe jokkodirten guite mumen ciltata gonɗi jamma e ñalawma nana tan goya saabu ɓiɓɓe men jeehi ha hande keɓani ko laaɓi ko fate sukaɓe men ganda ɓe sukaɓe ne guuri walla ko mayɓe yo Allah hollit tawne wuuri so tawi kadi wuurani yo Allah hollit pittali ɗi pofto saabu hollum hay neɗɗo ma so tawi maayi ko wayno Dakar walla maayi France walla maayi banggue goɗɗo so tawi a heɓani ɓandu ndu gubbuɗa ɗum a yewtotako haqqille pinɗa kala haqqille ma hen heedi kono sa ubbi tan a yewtima tawnan kadin a timmini ɗum noon onon ne muñe ma Allah hollit so haaji Allah rahmanu en calmini ceerno Ahmadou Diong ha toon to Italie nawtema to Koundel ɗo garɗen ɗo Koundel ɗo ɗon calmiten Khalidou Gueye mbiyenmo Samba Koundel miñam mi salminima en calmini dendagal Koundel naaɓe kala kono kadi en calmini dendagal Nima naaɓe kala en calmini neni men Sala Gueladio en calmini dendagal bandiraɓe kala e dow indema alhamdulillah yo Allah reen en calmini Djibril Diallo ha to Fulankiida Hamanaɓe Mali min nawtuma to Côte d'Ivoire yo Allah ɓeydan en jaam ceerno Khalid Abdoulaye Sy laana yeehi arti ɗo wonno ko jokki hen mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr a jarama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere laana annabi Nuhu arti to wonno ɓe jippinika e ndiyam he aɗa andi on saaha suudu wonani e dow leydi he kono noon fodde darde suudu nde malaikaji ɓamti laana ka ɓe gaddimo ha to fodde to darde suudu ndu darinoɗo malaikaji ɗi ene gandi gorodi ndi hay sinno ndiyam ene lelino e dow leydi he o wangi ɗon taw ko laana ka e hoore mum wangotto e makko laabi 7 caggal ɗum Allah subhanahu wa ta'ala timminanimo dewal makko Allah ngal o yinno wadde ɗon caggal ko kanko ñaguino on saaha malaikaji duttini laana ka to nder ndiyam to ɓe joƴƴini laana ka e dow ndiyam laana jokki ɗanngal mum ko wonno e yaade laana laatima wuro mo ganduɗa
yimɓe ne koɗe ngon wuro kono ko wuro yahongo ngo deƴani sibi yimɓe hoɗɓe kan laana fawi ko e dow ndiyam ɗam ndiyam laana ene doga taw ko ndiyam ɗam dognata ɗan ndiyam e hoddiro Allah e bawɗe mum ɗon ɗo wuro laati e laana yahoka yimɓe ne koɗe ngon wuro. est ce que ceerno Khalidou laaɗe kewɗe hannde ko gure koɗaɗe mboɗa andi noon ko ɗo yewtere men haɗata Seydi Sarr inchallah so haji Allah hokken hawrude e janngo so Allah jaɓi jokken issa annabi Nuhu so hawre welede Allah. En calmini yimɓe ɓe fof en basiyima yimɓe ɓe eɗen basiyo kala suka ɗo woni yo teddin mawɗo fof bawɗo wonde noon tengti noon e jinnaɗo ma jibinɗo mo ɗum noon ko yamirore Allah subhanahu wa ta'ala. Jinnaɗo ma kala no way ko jinnaɗo rento jinnaɗo teddin jinnaɗo ma watte makko hakkille andu a wawa dañde hono makko ni saka daña ko ɓuuri mum wattu hakkille e jinnaɗo hayso jinnaɗo ma wonani julɗo ana woni julɗo tawɗamo koye lawol gongol ngol wona l'islam an andi ko l'islam woni gonga a suɓɓimi l'islam ittata teddugal poɗɗa joganademo ngal a jogontomo so yamirima ko yadana yamirore Allah noon salo ɗum ko hay jinnaɗo ma julɗo ala ko haalimo wona julɗo kono noon wondir e makko e aduna ne wuya e wallodirde e makko e ɗoftademo wone gueɗe poɗɗe wonde hakkude moɗon wattu hakkille jinnaɗo saɗa haalde e jinnaɗo haaldu jaam woto wullu tellin dane maɗa woto konngol ma ɓurtode e konngol makko woto arditomo e kala golle bawɗe wonde yaaru jaam ɗum tan woni ko nafanma ko heewi caɗele ɗe jetti en ko enen goppi laabi ɗi ponnoɗen rewde enen goppi garasuji ɗi poɗɗen garde jawtuɗen yeeso kono sen mbayino no poɗɗen wadini tan yaama en jettoto fandare men nde paandinoɗen nde jinnoɗen. Yo Allah won ballo oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hokken hawrude e janngo jokken issa annabi Yusuf est ce que ceerno Sar jaafoɗami de issa annabi Nuhu ɗum ɗon mi ɗaccuma so hawre welede Allah mbaɗa andi kam ɗo sira ga kone weltoɗo no feewi so nani ko kalmi ko fujande nde ɗo ɗum noon yo Allah yo moƴƴere ko bani ko gorko pujorimi on jarama Seydi Sar mi ɗaccuma yo Allah ken hawrude e janngo jokken issa annabi Nuhu inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dubnama Musa Khalilu Yerala Eje Dadiriko Sabi Bordo Windere Otulim Tuga Sata Kalafo Moroka a jarama ceerno Khalid Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere neɗɗo haysa teddinani jinnaɗo ma woto hoynu ɗum woto loru ɗum woto yawo ɗum woto adda ɗum caɗele heewi mo teddinani jinnaɗo mum lorata kadi ko jinnaɗo mum ɗo jaaɗa kala gaddanta jinnaɗo ma ko bone gujja pawaɓe caɗele jaaha gaddanaɓe ko welata pittali mabɓe kaldimiya woto yaltu galle sa yeehi gaddantaɓe kene lorma kene loraɓe sa gayni joƴƴinaɗon jaaha haajuma heddo kadi ne loraɓe ɗum tagui ɓiɗɗo yo Allah wallu en nde hettoto jinnaɓe mum jinnaɗo ni yo Allah wallu ɗum nde wasata jaggude ko ɓiɗɗo fawa dow oya gam batte haalis gam batte dañal gam batte ɗaminare woto ɓi artan e tottuma mbaɗa ɗum sehili taw ko jawkal aduna kal taw wona gonga e gonga ɗo wurde mum gonga e gonga ɗum hande jinnaɓe heeɓa jogui on Allah won jinnaɓe hande saɗa rokkaɓe tan ka sehil mabɓe ɗo jiɗɗa fo mbay haysa jultani weeliɓe haysa fini subaka a togui barema ñalli ñamde lewru korka ne weeliɓe
hay sa nangue jungo gorko nani nder suudu ne weeli ɓe ɓaydade rokkaɓe hande en jettima ɗon eɗen jogui woni nokkuji hande e nder rendo men e nder galleji men ko noon wuurda caggal aɗa rokkaɓe haalis ko an laamiɓe on bonni golle men on bonni diine moon yo Allah danu eɗen galle ko ma laaɓa fittande ko ma laaɓa neɗɗo ko ma laaɓa neɗɗo ko ma wooda ko sali kono neɗɗo kulɗo basal kulɗo manquede dépasse ko ari fof yo ñoƴƴo a bonani hoore ma yo Allah reen ɗum wonno hande yewtere men tarikh annabi nuhu minne mi ɗeɓi wadde no ceerno Khalil waɗi ɗeɓi fuujade ɗeɓiɗo annabi Yusuf donc sokhna Sira ga ko ɗeɓi kadi weltade saabu ko bannum gorko yo Allah reen ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr yewtidano e musidɗo mon guiɗo moon mbine ɗum ceerno Khalil Abdoullahi Sy ene duusa men ceerno Ousmane Ly to karallagal to ko Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nen ko tagɗo kala kala juulen mo sabama woodi inde